Jam moƴƴo ale mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hannde ko mawbaare 24 lewru yarkoma hitaande 2023, ina hawri e talaata 9 dewo mawluuda hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere inneteeɗo Allah inne, mo innde Allah innete, innde mum rewne heen, yo en ñallu e barke makko. Darorde lewru koorka ko ñande aamde altine 11 lewru mbooy hitaande 2024, ina hawri e 11 mars 2024. Biinel Samba Leelɗo Siree Hammaat, debbo mo Nabaaji Siwol, o wi, so huunde fof wiyaama yo hoot to ummino, kuɓeeje koota e doorumaaji. Ndaw ko selli. Natal meɗen hannde teddiniraama fedde yiɗɓe Biinel Samba Leelɗo, fedde Holko Mbiɗa Pullo, fedde ɓamtaare Jowol e denndaangal pelle pulaagu winndere. Kuɗol Tan Diine Si mo Saare Wajjuɓe Ndeeni, sawto Koninke Leñol mo cuuɗi meɗen Madina Kaaji Pawe, walli fof Fatimat Samba Ndiaye mo cuuɗi meɗen Kahayɗi, ene wonani en to senngo YouTube, Amadou Alaji Ly mo Ndulumaaji Funeeɓe. Banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiidaaɓe to enɗam, renndaaɓe nguurndam, yiɗde kam e faandaare, yo jam jam waɗan en jam. On njaaraama.